الشيطان الرجيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا إلا تنصروه فقد نصره الله. نحن هنرجس أنه تتوقعت آية من تتوقعت daga aya ka Allah sani da ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi faqad onon mu'minin ko onani on toni on bi'a man gurte hedi datal Allah on jaha jihadi ngam aggo kalima la ilaha illallah den on leppita on tedda on gurtata do ko wodani on galata balani en gino ha jangde men sali dai wodi ɓe mbi dalila ko jippini aya man ɗo ɗum kono Tabuk nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam umri sahaba en maako waddugo jawdi ɓe ɓe gurta ɓe dilla her gonugo ɗo woɓɓe feere kam deppiti woɓɓe feere jooɗi sali yaago nder maɓɓe ɗon naafiki en ɗan sappo e jeetato e gelɗe ni way kañum ka wina woodi geldi muɗum wonni en giyan ɓaawa wartugo maɓɓe man ɓen man ko wari yeltiti nden maɓɓe ko ɗon mumini en tato ɓe ka ɓe wi ɓe wala geldi ko ɗume ɓe jahay tan en jangi noon ɗumen saali ha suratul anfali ko ngal ɗum faɓɓi ko nden Allah seni ɗo wiyata kadi araditum bil hayati dunia on gerdake ngendam duniyaru won on sañjiri ɓe ngendam alakhira na ngendam duniyaru bo torraji ɗon her muɗum babirawo men annabi adam alayhi salatu wassalam nde Allah tagi mo resi mo ha aljanna Allah wi mo inna laka alla tajua fiha wala ta'ar wa annaka la tasma'u fiha wala tadha to aɗon ha aljanna ɗo a weeɗatake a holata non aɗa ɗomɗatake inna laka alla tajua fiha wala ta'ar wa annaka la tasma'u fiha wala tadha ha nder aljanna a weelatake a holata non ɗo fayin weelo ɓe ɗon ka heɓatama wa annaka la tasma'u fiha wala tadha ɗon ka ɓe nangue fo heɓatama ha nder aljanna a yi gotol fo walangol golɓe hisata nder maaji ha duniyaru ɗen nden duniyaru wotorraji muɗum duuɗi Allah senino ɓe hoddirore maako o hoddiri annabi adama ñaaman ɓikkon leggal o haɗi ɗum ha aljanna ɗo ɗum hoddirore maako farata doole ɗum waɗan amma o haɗi mo bota ñaam hawtade ɓe noon ɓe o ñaami nde o ñaami ko sababu majum Allah seniɗo wi kanko ɓe kore maako fu ɓe jippo ɓe gara ha lesdi ɗo ɓe
ɓe tammi daygo fuu ɓe daña ɗon torraji heɓande ɗiya nayi ha aljanna goo waɗataɓe ko ko gootol maji wala ngo jilete ha duniya se to ɗaɓɓiti ɗum kadi allah seni ɗo wiyata kadi ono noon gerdal ngendam duniyaru on ni sañta ngendam alakira na ngendam duniyaru bo torraji muɗum ɗuuɗi amma ɗo ɗon man bo ɗaɓɓititte alakira bo ɗaɓɓititte aljanna bo goɗɗo feere jawmu juututtuga o wiyanno atallubu dawlata duniya jununan wa dawlatuha makhalidatul makhalid a ɗaɓɓitan dawla duniyaru ɗo ginnawol ɗo a wala hakkilo na dawla duniyaru bo ɗo jiɗɗidiri ɓe mbustuji en jii ɗum ha jamanuru en goni ɗo kam ardiɓe ko bustata e wane ko ƴamɓe nden a yi duniyaru no wayi kala yeɓre fuu ɓe gondi ɗo kamɓe ɓe gajata mawɓe ma en ɗo nana ardiɓe lesɗe ɗo kamɓe mari kajal moye fuu wiya se malare muɗum kañum tan laata ɓurduɗo laata konngol mum tan nanete konngol mum tan jaɓete hay gongol jawmutage fondi a ɗowtanayi takɗo ma wiya se yimɓe ɗowtane ka waɗanna tawa jonta ka sukaɓe gonɓe les maɓɓe bo mbiya kañum bo se konngol mum ɓe kajotira bana mawɓe ha jotirta dillu yahu ha filoɓe kamɓe bo ɓe kajotira to allah renayi goɗɗo waɗana o ya gañandi fuu yaha sukaɓe maɓɓe nonnoon kamɓe bo ɓe kajotirta ya jotta kam dillu ha mallumen malla modiɓɓe kamɓe bo nonnoon ɓe kajotirta goɗɗo goto wiya se kayum tan fita e muɗum marata wara duniya ɗo waɗoto nan goɗɗo goto wiya se kayum tan haala mum nane waɗata ɗo a yiyayri yimɓe ɗo rewra allah mabɓe masabaji feere feere bakinnayi dolluɗi andaɗi na kadi he ay jam hakkilo ha ɗon fuu nden kamɓe man ɗo kam jamanu maɓɓe man ɗo oho anduɓe mawɓe may fof ko naago ɗon no hakkunde maɓɓe amma na iri ɓanni na iri yimɓe je anda kon notirta ɗo jangoɓe kayum bo non ɗon wara honnotira hakkunde mum filoɓe mawɓe yahudaru kamɓe bo no ɓe mbayi sukaɓe maɓɓe kullu hisbin bima ladayhim farihun ayi duniyaru ɗum kala yeɓre fof ko ɓe worri ɗo kanjum ɓe seyirta nden to on kawti on ɗo huuda to yehi seeɗa nini oya wara haaja oya kadi waddana ɗum kaajal wadda fitina her muɗum kadi duniyaru andu bana ni nden duniyaru gonɗu neɓata hande to goɗɗo yetti ndungu temerre ha o dilla o yaha o fila o waɗa kuuje goo kad ɗum huwoto hay amma famɗi kam sakko ma o wiya o yaha o rema malla o duran ɗum waɗato hay to ɗum famɗi kam nden laakira gono kureda tabititta on to allah seni ɗo hokki goɗɗo aljanna duumake nder nema ha foroy wa ida ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira to nini a yi toon ma woni aljanna a yi nema beeɗamo mangu to allah reen goɗɗo kadi be saare ɗiɗaɓre wonde yiite kam nden ɓi adamajo deyde ko o huwata ha duniyaru ɗo deyde ko o taski o huwino ko o aawi ɗo kanjum o tan misodoygo ala la dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti baniha fa in banaha bil khayri taba maskanuhu wa in banaha bil sharri khaba baniha finnan wala na neɗɗo saare nde o tammi jooɗoygo ɗum ɓaawo mayde maako koye na saare nde oɗon no maha ɗum ha duniyaru ɗo to mahiri saare nde be dey hunde laamde ko allah yerdoto hay jooɗorde ma ko weli wooɗi to luuti noon bo hay ɗo bo mahuɗo saare man rusɓake nden onon on suɓanni jotta kam duniyaru on ɗo laahira allah sani ɗo wi ko beltinaari duniyaru laafi ha laahira bo ko ena pamaru en bolwino en mbi belɗi duniyaru ɗi a nanata ɗi a yiyata ɗi a ƴeewata ha lesɗe feere cuuɗi feere a tija ha hufinere ma yana to a wari nastugo toon ma a miijoto an kam min be maka sona to en iti paɗe waɗatako sonama to ɓe wima hey hakkulu mallum witere darogal ɗo ha ɗo de ha a titi ɗo sona noon a wara a fiya hoorema ha ɗon woɗugo hunde kam yaaka ɗi nastu ha nder cuuɗi ha yiya kayeɓe to a faandi dammugal ni maɓɓiti ɓe hoore muɗum
ɗum a yiyata ɗo ɗum fuu majum ha aljanna ka ɗum ɗume jotta ka ba photocopie on a waɗi je aljanna ɗo photocopie on je duniya ɗo pat jawle man belɗi duniyaru ko ɗumanata pat ɓuray ɗum photocopie on photocopie jonta a waɗi photocopie saare aɗa jogui ɗo ɗume nafatama a nastan ton a walana duniyaru ma noon banniɗo aw hande aw janggo yonki wala mo andi neɓata sam may ko ɗon nden dinɗa toon kala dinɗuɗo fu bo dorata to meɗɗa yiigo mayɗo yarna magani a meeɗi ko ɓe yarni mayɗo magani walti ɗum jawmu andal ko ma ko nden jotta kam to dilli man ɗo toy jotta kam ko mahino go dilli jotta ka fuɗɗite ɓoygo toon en ɓolwino ɗum keña mi lorti ɗo seeɗa ngam dalila ha jokkidira be toya on allah seniɗo wi to on gurtayi on jehi jihadi on balli annabijo sallllahu alayhi wa sallam allah yangitan on yangada nawka to ɗo ka yande man on allah seniɗo wino ɗum o jonta fu non no ɗum tina ɗum duttayi nde allah wi yangitan ɓe yangada nawka ɗo ha duniyaru na ha lahira en jangino ɓe sababu no juuɗu man ɓen man allah seniɗo yangiti ɓe ha duniyaru ɗo ɓe kokkere dalili ɓe sali tokkago annabijo sallllahu alayhi wa sallam noon abdoullah ibnu abbas ƴamamano o wi nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗaɓɓitiri yimɓe gurta yaha jihadi ɓe leñol yibgo e leƴƴi arab en se kamɓe go ɓe teddi ɓe jooɗiti ɓe sali wurtugo se allah seniɗo nanti to ko accimɓe hokkere waɗi yiyede to toɓayi bo kala dabare ma pat wonni to a heɓay ko a ñama wala ko a foti huwugo ɗum allah seniɗo yangitan ɓe yangadago ka haɗan jontaka ka duniya tanna na yuadribkum allah wi ɓe filul mudari ɗo na yangada man ka dogoto kadi to nini laati ɓe yangitama ha duniyaru ɗo ɓe cilmayi a anda yangadago kaɗo reni ɓe alakhira kadi bo fayin nden adaban aliman allah wi yangada nawka ko nawnaka fayil ɓe mafulu fu jaɓan ha mu'liman ko bo mu'laman nden allah seniɗo wattitan yimɓe woɓɓe feere onon ka to on gurtayi on jehi ɗo o wattitan woɓɓe feere ngara kayum man balla nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko luuti on nden onon soyde wurtugo yaha jihadi man bo on torrata nulaɗo allah malla ba tafsir o men jalaluddin rahimahullah o wi on torrata allah malla bo on torrata nulaɗo allah on torrata allah ɗo soyde wurtugo mon yaha jihadi ɗo waɗata haɗa dina allah yago yeeso soyde wurtago mon wallita annabijo sallllahu alayhi wa sallam haɗatamo nasaraku nden to laatake noon kam to nini on wallitaymo man ɗo wala ko torrata ko ɗume no ɗum famɗiri fu nden o awi allah seniɗo wi wallahu ala kulli cheyin qadir allah timma bawɗejo dow hunde ko ndeyere nder majum nder timmugo bawɗe maako man ɗo wallugo diina maako ɓe annabijo maako a yiyay diina no yahirta yimɓe feere wi diina islama kam da diina gonga kam amma ka wala worɓe diinaji goɗɗi luttuɗi bo da worɓe cembiɗɓe kam amma na diina gonga a yi deyde diinaji goɗɗi ɗo baɓe ballirta ɗo to diina islama on wallirte bana ni ka ɓuranno banni fu amma allah seniɗo be hikima muɗum be hikima ma ko waɗi noon manni diina goɗo yaha wuro gawdata ɗo e nandi julirde jumaro ɗo nde woore no ha yonde laamiɗo ɗo julirde man arandere nde min tawi ka famarde ma mirabu maare ɗo sendiri ɓe julirde man ha wakkati jumɓugo waɗa yimɓe ko reta julirde man waɗata on sala dottijo ɗo jooɗi ɗo korowal ɗo feli kosɗe muɗum jooɗi la ilaha illallah hande ɗo ni to wakkati jumare waɗi a tawan goɗɗo ɗo jooɗi faɗi kosɗe mum a anda dina allah ɗo yaha to julirde nde wimi on min jokki ɗo kayre bami tindini on ɗo nden ɓe fusi ɓe mahi wonde feere julirde maɓɓe ɗon no maɓɓode boɗeje ni nde ɓe fusi ɓe mahi wonde feere ɓe lori kadi bo ɓe fusi ɓe mahi wonde feere nden alaji abbo rahimahullah mahi nde ɗo fayinta ɗum waɗi duuɓi seeɗa de to har ɗon ɗo a tawa yimɓe ɗo bami wimon ɗo julirde way nde woore on jumaare ɗo nde hewata yande jumaare sakko wakkatiji luttuɗi ka moƴami to accuka noon fahinta hande raaru kadi duniyaru no woni gawdere en de 3 julirde jumaaje noyi
gawndere en de turwa na adamawa mi wiiday julirde 94 ɗo ka fu jumoje on a anda dina Allah ɗo yaha ɓen man to ɓe yiɗi ɓe gurta ɓe balla annabijo to yiɗi ɓe balla dina to ɓe giɗa ɓe acca Allah seeɗiɗo timma bawɗejo Allah wi en wallahu ala kulli shay'in qadir Allah timma bawɗejo dow kala hunde ko ndeye wa minhu nasru dinihi nder timmuki bawɗe maako walluki dina maako nayi o walli dina bo amma noy jotta ka balluɗo dina bo ɓe kana ɓe ballayi kamɓe andi ɓe yiiɗan ɓe torra maɓɓe balluɗo dina bo Allah seeɗiɗo winoy wala yansuranna Allahu man yansuru ko moye walli dina Allah wallahi Allah wallatno Allah wi ko moye walli ɗum wallatno taw nden kam ballowo dina fuu to nini ngam Allah wono waɗata kam o anda fakat ballal Allah seniɗo ɗon non fahinta wa nabiyahu Allah wallana annabijo muɗum bo non o walli bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha ɓe gurti ɓe jeyi Tabugo en bolwino ɗum jahangal daygal nden fahinta wakkati nguli saati wakkati ɓendalloje ɓendi beeli yaake man ɗowdi weeli moye fu yiɗi jooɗaago annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde uuri ɓe haa ɓe gurta goo yimɓe ɗuuɗɓe deppiti mbawa yaago har ɗon go ko waɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nani no habaruji pewe gari yimɓe ruume en farisa en ɓe ɗon faɗɗina pucci paɗe jamdi haa ɓe ngara ɓe hono wuro Madina nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam yehi ton goo wala haɓre ɓe tawi o faɓɓi balɗe 17 na ko balɗe 20 wala hawre ko ɗume Allah reeni to yimɓe ɓe wultori yaago ɗum a yiɓe torrake mere sakko ma laati ɓe naafiki en nder ton ɗum kadi Allah seniɗo walli diina maako walli annabijo maako Allah wi illa tansuruhu to on ballaymo ay annabiya sallallahu alayhi wa sallam annabijo hina akhrajahu alladhina kafaru wakkati ɓen heeferɓe gurtinimo min makkata daga makka ay alja'uhu ɓe jooñimo ɓe ɓillimo ni ilal furuji fa wurtaaki yaake ndey lamma aradu qatlahu nde ni ɓe muuyi mbarugo mo aw habsahu ko haɓɓuki mo aw nafiyaw ko riwki mo bidari nadwati haa saare dawridal maɓɓe to en janngino ɗum en saalino nde ɓe mofti ɗon goo ɓe ɗo dawra woɓɓe feere mbi en kaɓɓa mo haa nder ngaska en dinga mo hokkugo ñamdu haa o maaya woɓɓe feere mbi kaaɗi to on ngaɗi banniɗo tokkiɓe mo waran hona on hoosa mo woɓɓe feere mbi to en keɓa jooɓaari en dokka mo en meeda mo o dilla en jaara mo haa daayi ɗum o dilla ɗo wi kaayi ɗo fuu na dabare to on ngaɗi banni on nana haala maako no weddi ba jumrina o yahan o heɓa yimɓe man ɗo ɓe warda ɓe wara ɓe kona on fayin ɗo kan dottijo je wari noon dottijo nastugo kayum on kala ko ɓe wiifu ɗum sayɗanu de oɗo wari ɗo dottijo wi kayum daga nasda wari a yi fewre sayɗanu kayum woni baba fewre tata fewru sakko sayɗanu laata jagorɗo ma jotta kam Abu Jahli ɓe wi waddi dabare wi jotta kam ko feere bo wi dottijo goo Abu Jahli wiyata min kako mi yiɓurata kam en sufta ha kala leñol fuu derkejo gooto cembiɗɗo en dokka ɗum kaafahi bo belki taƴohi kala leñol fuu gooto ɓe ngara ɓe tara suudu maako o tammi wurtugo ngam juuɗango jawmi ko to o wurti ha o juuɗa ɗo ni ɓe pat ɓe hawta ɓe soppamo soppande goɗɗo gooto yaake nden ɗo ƴiƴam maako sankita nder leƴƴi fuu leyon ɓurasinko en feere mo wawata abdugo be leƴƴi arab ɗo fuu to en ngaɗi banni kadi ɓaawo ɗon se ɓe ɗaɓɓita diya en dokka ɓe diya tan haala maako saaɗi dottijo ɗo yowwa nda nde woni dabare kam to dabare man kadi Allah seeɗiɗo nettindena ɗum ɓe tammi ɓe foti watgo ɗum bannina ɗon Allah seeɗiɗo wahayani mo jotta dugani mo ɓe hijira kadi o egga makka o hoota Madina kanjum o wi ha ɗon to nini on ballayi annabijo faqad nasarahu llahu haqiqa Allah wallimo iz hina wakkati akhrajahu alladhina kafaru ɓen heeferɓe gurtinimo noy takbiru man hoddirki man illa tansuruhu faqad nasarahu llah illa tansuruhu jotta kam toy kayum jawabu muɗum warina illa tansuruhu ɗo
na ɗum sardi ɗon ɗon sardi bona maranno jawabu illa tansuruhu fasayansuruhullah toon ballaymo bo allah tammi mo wallugo amma jotta kam allah seniɗo waddi fagad nasarahullah allah arti wallimo ko salinoma ha on anda ko warata fu allah wallatmo kadi fagad nasarahullahu hina akhrajahu alladhina kafaru wakkati ɓen hefer ɓe gurtinimo ɗo ndey is akhrajahu alladhina kafaru hala kawnihi munfaridan hefer ɓe gurtinimo laatago maako o bajji ɗiɗɗo se aboubacry siddiqui radiallahu anhu ɓe ɗiɗo tan jonta kam caka ñalowma o yehi o tawi aboubacry siddiqui radiallahu anhu a saare mum aboubacry ɗaɓɓitirino mo hijra nde o yecci sahaba en maako ɗo waɗa hijra hota madina aboubacry yiɗino dillugo o wi aboubacry muyanamo aboubacry muyi nde o yehi o tawi ɗum caka ñalowma o wiyata aboubacry wurtini yimɓe gonɓe haa ɗo o wi yimɓe am ɗum yimɓe manulaaɗo allah mo mi wurtinta o wi to allah seniiɗo dugani am ɓe eggaago hota madina ɓe hijira aboubacry wi en jaadanna o wi o en jaadan naane ma ɗo seya diga aboubacry ɗo taski haɓɓi geeɗoɗi ɗiɗi ɗiɓe tammi baƴƴugo ɓe dillida yo caka ñalowma on o wari o yeccimo banni jonta kam nde o hoti o ɗaɓɓiti ɓi bappa maako aliyu bnu abi talib radiallahu anhu wara waala ha suudu maako waala dow ɓe itte maako sudda suddare maako ngam nda ko allah yeccimo fakkat ɓeɗo ɓe ngarat ɓe tara suudu maako jemma ɓe ngari ɓe mbaldi ɓe aliyu nder suudu ɓen go wari taari suudu go har ɗon nulaaɗo allah muhammad sallllahu alayhi wa sallam o ufni o wurti ha ɓeɗo taari cuuɗi go ni konngol feere wi ɓeɗo man ɓe ɗanaki sam allah seniɗo waɗi ɓe nanatamo ɓe giyatamo oɗo janga arande suratu yasin ɗo ha o yetti aya wa jaalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa asaynahum fa hum la yubsirun o nokki leddi moye fu o rufa dow hoore mum ha o taari fitti o dilli ɓeɗo jogi kafaje maɓɓe konngol feere wi allah ɗannini ɓe konngol feere wi allah ɗanninayi ɓe sam ha mujita ɓura mawnugo ɓe ɗanaki ɓe gi'aymo ɓe nanayi soña maako goɗɗo ɗon no daayi ɗum ɓe mbiɗo rewa lawru mum yimɓe feere bo wi jangol fitiri on man ɗon no huɓɓi yiite ɗo yiya ko o watta ɗo seede o dilli se wari noyi ko on huɓata ɗo min ɗo rena mouhammadou wa to wurti min mbaran o wi mouhammadou ka wurti dilli ɓoyma to on wi o siiro to siiro gonga kan nden ka o siiri on malla bo to annabojo gonga bo nden bo annabojo ma allah reni mo mouhammadou ka wurti dilli o rufi leddi dow koye mon mo waɗi fu leddi rufa jotta ka ginnawol maɓɓe yinnama tan ginnaji maɓɓe pat yinnama jotta ka ɓe ubbi ɓe waywi ɓe ɗaɓɓitan mo nder wuro to ɓe tawata mo nde o dilli o tawa e aboubacry siddiqui radiallahu anhu jemma hidde ko ɗon tawon ɓe yurni ha cekli damu maɓɓode ɓe yinda goɗɗo ɗo waali kay o dillay samtama oɗo waali o wi mi wimo no rufi leddi nder dow koye mo ndaarele ɓe tawi leddi go nde ɓe pusi dammugal ɓe tawi ali wonɗo suddi waali fof ko waɗi andi toon min ɓe maka en mbawanno jaɓugo waala man mana amma nde nulaaɓe allah wi ka ala rasi wala ina jam ɗon go ɓe ƴami mo o wi o andata ko waɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o waɗi banni waɗu dabare nde a wawi kam fof a heɓa ndenal taɓita a yiyi gooɗo ɗo waali ɗo hanjum ɗo estiɓe waɗi ɓe bana kanko on nden bo ha laatake ɓe ɗo kaɓa ɓe maako ɗo fuu ɓe ɗo hoolimo ɓe andi mouhammadoul amin na ɓe ɗo kaɓa kadi habre kana waɗay ɓe ɗo torramo ɓe andi mouhammadoul amin ɓe ɗo signimo kuuje maɓɓe ɗon o wi sayidna ali waala to weeti fajiri janngo hokkita yimɓe pat kuujeji muɗum hidde ko tokkam kuujeji siga yimɓe tema to an on noka goɗɗo ɗo waɗama banni kam kuuje ma ko ɗo hama ka a ñaman noon accu ñamgo haram taw ɗon go o dilli ɓe aboubacry siddiqui ɓe gurti wuro makka nden ummugo ha deydey nokkure ɓe goni man sera suudu kaaba ɗo ha yaha ha deydey hoosere nde ɓe yehi ɓe mbaɗɗi ɓe suuɗi toon ɗo na ɗum hunde waño ɗum dayin nden to a dari les hoosere man a tijji dow aɗa yiya goɗɗo ha dow man a andi tata goɗɗo ɗo gorkona debbo komi wima ɗo hunde je mi yahi mi dari mi waɗi no noon min jahdi ɓe yimɓeji wi mbaɗƴi an yaha pellel man mi wiɓe to min ka sey toon tawi am ha waɗe minin ka ɗo ka ƴaawi ha mi wane waɗi hoosere nde
ɓe mbaɗi ɓe ɗaɓɓitoye lowol ha dow hosere go ɓe ndinɗi ɓe suuɗoy toon hidde ko nden ɗo ɓe bolwi jotta kam ɗi aboubacry siddiqui ɗon biyeteɗo asma'u jooɓaari o seeki limse maako o haɓɓi jooɓaari o luttidu e limsere maako goɗɗum o taadi nden o wara o tokka haa ɗum o waddana ɓe ñamdu to o waddi o wara o hokka ɓe gaynaako baali kayum bo tokka wila kosɗe maako ɗon go kala ko ñalli haa wuro makka fuu ɓe ngaddana ɓe habaru ɓen go ɓe ɗaɓɓitiri ɓe jihaaji fuu ɓe keɓtayi ɓe annditi fakkat aboubacry dillidi ɓe maako nde ɓe ɗaɓɓiti ɓe jihaaji fuu ɓe keɓtayi ɓe noye ɗaɓare ɓe mbi jotta kam mo waddi ɓe ko gooto maɓɓe geeto ko mayɗo fuu woodi geelooɗi temerre haa toy ka waɗata ɓe kaasi heɓgoɗon man to nden kadi ɓaawo ɗum ɓaawo yalɗe tati nde ɗum deƴƴiti aboubacry siddiqui radiallahu anhu geelooɗi ɗi o haɓɓino goo o yecci gaynaako geelooɗi goo fotta ɓe maako haa pellel ka dia ɓaawo balɗe tati nden goɗɗo keefeero nulaaɗo allah alkotiri be muɗum wara tokkina ɓe laawol naddegol yimɓe annda haa yottina ɓe madina o hokkan ɗum genari ni kaja keefeero man nani mo waddi ɓe ko gooto maɓɓe ko geeto ko mayɗo fu woni geelori temerre ɗo fu o nani amma o fistay alkawal ngal o waɓɓi ɓe nulaaɗo allah e noye julɗo kayum ko fistini ɗum alkawal sona yiɗi yargomo ɗen har ɗon nde ɗogo waddi geeroɗi goo nulaaɗo allah waɗi goota aboubacry waɗi goota aboubacry wi taskanimo ga o sani sende o hokki ɗum saman maaga ɓe ndilli jotta ka hijira maɓɓe ɗo ɓe ndilli kadi haa ɓe njahi ɓe jotto e madina en janngino ɗum en saali dey jotta kam ko waddi haa ɗo en lorni haala man seeɗa kam ngam o wi to ni on mbalɗaayi annabijo sallllahu alayhi wa sallam fagad nasarahullah haqiqa allah wallimo jonta kana ɓe ɗo madina ha ayaji en janngata ɗo amma ɗo wona daga makka daga hijira allah wallimo yaake ndey is akhrajahu alladina kafaru wakkati ɓen hufriɓe heferɓe makka wurtinimo min makka daga makka ay aljawuru ɓe jooñimo ilal furuji fa wurtaki ɓilla ka ɓe ɓillimo ni ha warti jonta ka doole mako se o wurta makka nde o wurti o wayti o laari makka o wi an ɓuri yiɗeego lesɗe allah fuu ha am sonanga yimɓe ma wurtiniyam ha mami wurtata o dilɗi nden o waɗi do kadi o wi nulaaɗo allah wattitinamo e o wi allah seniiɗo wattitinamo yiide wuro ɓurata deydey wuro ngo wonɗo nde o yahi wuro madina goo bo nayi allah seniiɗo waɗanimo yiide maago to ɗon o wi deydey ko ɓe ɓillimo man ɗo nde ɓe muuyi wargo mo ha saare dawridal maɓɓe yo jotta kam ɓe kaɓɓa mo na ɓe meeda mo na malla ɓe hawta ɓe mbara mo dow hawtugo mbara mo ɗon dabare ɓe waɗi yaake man ɗo allah seniiɗo wallimo hisnimo wallimo bo sahani asnayni o ɗiɗaɓo ɗiɗo en haal ay ahadu snayni o gooto nder ɗiɗo wal akharu goɗɗo man woni aboubacry radiallahu anhu almana ko woni mana nasarahu llahu fi misli tilka alhaala allah walli mo heedi yaake heedi ko nandi o yaton ma yaake ndasaɗinma kam nata ɓurani wuro makka fuu ɓe ɗo ɗaɓɓitamo to ɓe keɓtimoɓe mbaranmo on yaake man ɗo allah yiɗi mo hisnimo o wurti o dilli to fala yahjuru fi gayriha allah dujjatamo kadi ha ko luuti yaake bananiɗo nde nini laatake ɗo fuu allah hisnimo kadi is huma fil gaari is ɗo wi badal min is gablahu ngol wattitama ha iswol artugol daga arande go ha ngol o wino is akhrajahu alladina kafaru go yaake ɓe gurtinimo man on yaake man ndey is huma fil gaari nde ɓe wurtini ɓe go ɓe ndilli jotta ka ɓe nastoy ha lowol nagbun fi jabali sawr hooseere ɗon wiyetende hooseere sawr ni inde maare jabalu sawr to a hakkila kadi so a wiya hooseere kalaldi waɗi ni toon waɗi ni accu useni inde maare tan ɓe indi noon ɗon goo ha wakkati ɓe woni dow hooseere goo is yaqulu li sahibihi wakkati o wiyata sobajo maako isɗo badal sani ngol wattiti ha ɗiɗaɓol fayin wakkati o wiyata sobajo maako kanko nulaaɗo allah wiyata sobajo maako aboubacrin wa gad gala lahu haqiqa aboubacry wiimo lamma ra'a aqdamal musrikin nde nini aboubacry yi tambankoje heferɓe ɓe ɗon nder lowol goo jonta yaake ɓe nasti lowol ɓe ɗo ɗaɓɓita ɓe goo nden ɓe ɗaɓɓiti goɗɗo feere ɗon wiyeteɗo gaafa
to yibatte hunde fu o heftan Allah seniɗo waɗantamo non na janga andal man waɗan ko bana ɓiɓɓe ha dofta to dañama jillidiri ɓe keɓtay ɗo to wari kanko o heftan ɗo ɓi wayne ha saka dadiraɓe man ɓe koyi on go ɓe tokki kosɗe ha ɓe gari ɓe jotti hunduko lowol o wiyata ɓe kosɗe ɗe mi yiiɗo kam de salay lowol ngol deydey qissaji ko waddata ɓe mbiɗe ɓe jotti ɗon man ɓe tawi garaji cancayɗo sañi garaji mum ha dammugal lowol man ɓe tawi bo poola kay mboɗo woofi ɗo geraɗe mum e ferɓe go wiyata kadi garaji ɗi taƴayi nden jonta o wiya ɓeɗon nder lowol o ñuñuwal oɗo sakko o ɗuñi less may o salina nda poola bo fayinta ɗo ɗumani nden poola ɗo woofi geraɗe mum o fewan ɓe wurtana ala mako goɗɗo wi kayi na noon poola ɗo en ho e geraɗe ɗo en fusa en dara to waɗi ɓikkon to nden kam wonan ɓaawo ɓe nastiman poola ɗo wari ɗumani to waɗay ɓikkon bo jonta kam na ɓaawo ɓen to waɗi ɓikkon nden ka daga aranne poola ɗo ko sakkini geraɗe mum ɗo woofi neeɓi nden ka o fewan amma to en fusi en tawi ɓikkoye waɗay wonna heɓoto ɓe gari ɓe nasti ɓe ɗon nder to ɗon nden poola wari ɗo ɓom rimi yerande meɗe ɗo woofi Allah timma bawɗejo ley e fusi ɓe tawi ɓe ƴiƴam waɗi ɓikkon to kaya oɗo fewan ɓe ɓurti haala mako to yaake man de yaake ɓe ɗon dari ha hunduko lowol ɗon man on aboubacry siddiqui radiallahu anhu o wiyata annabijo law ra'a gala lahu lamma ra'a damal mushrikin nde nini aboubacry yi tambankoje heferɓe o wiyata law nadara jabruɗe maɓɓe kosɗe maɓɓe ha de yaaɓi ɗo o wi law nadara ahaduhum tata qadamayhi la absarana o wiyata no laaɗo Allah to goto maɓɓe laari no les jabruɗe mum ni da yi anno en jonta ɗume annabijo sallllahu alayhi wa sallam jaabimo la tahazan inna allaha ma'ana tata suna Allah ɗo wondi be meɗen bi nasrihi be ballal maako ha en goni ɗo en ɗo gondi be Allah be ballal mum be denal muɗum laata tam ta himmiɗina sam ta faalu ɗo kam en kisan ɓe wa kana husnu siddiqi ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam la ala nafsi suno go aboubacry siddiqui radiallahu anhu suni ɗo ngam do nulaɗo Allah onna do hoore maako ngam nde ɓe jotti ha lowol man fuu arande o wi nulaɗo Allah muyata ha mi nastamiɗa e go woodi hunde kaldude ɗon ton ko siwo ko boodi ko ɗume a andi nokkure yewde o nasti o mami o laari ha gasɗe woni fu o maɓɓi o fiɗɗi nden o wi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nasta nden nulaɗo Allah nasti hoseere nde bami wima to Allah yarima ya alara ayyakayefi waɓɓitirgonde na goɗɗo soman o forti kosɗe maako nulaɗo Allah waali wafdi ɗo kosɗe maako ɗaani se o yi gasgel o yaari kosngal maako o sukki gaska go ɗume ko o huuli ta mboodi ɗon toon wara soppa nulaɗo Allah o wi kanko ka to kanko on maayi kam ɗum goɗɗo gooto amma to nulaɗo Allah on hunde waɗi ɗum maayi to nden kam jonta yimɓe waɗi asar nulaɗo Allah waɗi asar dina fof kanjum boodigo ɗon bo baw andi boodigo waɗi soppi kosngal maako amma o jimbaki nulaɗo Allah ɗo koste maako ɗo ɗaani seeɗa wakkati nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o fini se tawi oɗo ulmi ƴamimo ko waɗi o winda habar nulaɗo Allah moccimo o heeɓi o yamɗiti amma ɓe mbi aboubacry siddiqui maayi saydu ɗo ɓe wi soppande nde kayre horragare man ɗo tooke man dori yontimo kanjum mon mayinimo ha yakede ajal ma ko yotti ɗon kadi wakkati man aboubacry siddiqui radiallahu anhu nulaɗo Allah jabake ɗum ɗata jantata suna inna allaha ma'ana andu Allah ɗo wondi ɓe meɗen bi nasrihi ɓe ballal maako nonnoon ɓe nden ka maako bo wallan en o renan en aboubacry siddiqui radiallahu anhu kayim ka suna muɗum ɗo nulaɗo Allah on ta hunde heɓa ɗum warada annahu qala la joli o wi nulaɗo Allah yo kanko aboubacry o wi ida mittu fa ana rajulun wahid wa ida mitta anta halakatil ummatu waddin aboubacry wiyata nulaɗo Allah to min on maayi kam mi gorko goto na wala ɓiɗɗa yimɓe kana ɗum maya jum amma to an on maayi kam ummatore nde nde halkinde majji nde heɓata rewgo Allah diina goo ka waddi goo bo majji to ni ha nokkure man ɓe goni aboubacry siddiqui radiallahu anhu nde nulaɗo Allah jaabi mo tata suna Allah ɗo wondi ɓe meɗen Allah ceniɗo wi fa anzalallahu sakinatahu se Allah jippini de ere muɗum kadi
tumaninata hude ere muɗum alayhi dow maako alayhi ɗo dow moy dow nulaaɗo allah na ko malla dow aboubacry nulaaɗo allah ko oɗo mari siga oɗo mari hoolare timmude ɓe allah ceɗiɗo andi allah hisnanmo ɗum billahi mo qila wiyama ala nabi sallllahu alayhi wa sallam wa qila ala abi bacrin wiyama bo dow aboubacry kadi konngol man ɓuri sahago dow aboubacry siddiqui radiallahu anhu to ɓe wi ko warata ɓaawo wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ɓe wi ɗo bo na nulaaɗo allah on to nden ka arande fu ɗum nulaaɗo allah on allah jippini nde ere mum dow maako ha yetti o yecci aboubacry siddiqui ta suna sam allah ɗo waddi ɓe men en kisano nden wa ayyadahu allah sembinirimo ay annabiya sallllahu alayhi wa sallam bi junudin ɓe lawale lam tarawha ɗe on gi'ayi ɗum malaikatan malaika en fil gari heedi lowol woma wawatina qitalihi e nokkuje habre maako fu allah seniɗo waɗi malaika en ɗo mballita annabijo sallllahu alayhi wa sallam malaika en gari ndeni moɗon ɓeɗo aynamo non ha nokkuje konu bo en gino ha konu badar goo allah seniɗo yerbino malaika en jippi ujunere lori ujune tato lori ujune jowo heferɓe goo bo ɓe fufu maɓɓe ɓe ɓuuray ujunere woore hawtade ɓe noon fuu nde ɓe hawi keferɓe ɓe meeɗi ɗum julɗo wi waɗa ha soppa kefeero ni sew yiya goɗɗo feere artimo tan dande kefeero yani ɓe yi malaika en goo ɗon ɓena ɓiɓɓe adama ɓe ɗon ɗo pucci buuli ɓeɗo meeti metali maɓɓe bo yofti wicco man wakkere caka balbe maɓɓe har ɗon goo nde ɗum timmi allah seniɗo wi wa man nasru illa min indillah nasaraku ka wala koye na daga allah na ngam malaika en ɗo allah seniɗo waɗi malaika en kam ngam heɓa de'itina ɓerɗe maɓɓe ngam kamɓe ɓe famarɓe heferɓe bo ɗuɗɓe to ɗon goo ɓe gi kadi malaika en waɗi ɗuɗɗinɓe goo ɓe keɓi ɓe de'iti nden allah seniɗo holli heferɓe bo bana ɓe famarɓe heferɓe goo ɗuɗɓe kayum bo waɗi jonta kam jukaki muɗum waɗi kayum bo jonta ka no hipporo dow maɓɓe allah waɗi wayne capa e jeeɗiɗo mbarama wayne be wayne capa e jeeɗiɗo nanga nden allah seniɗo dujji keferaku torri keferaku daga yande man ɗum kadi allah seniɗo wi wa ayyadahu sembiniri ay annabiya sallllahu alayhi wa sallam bi junudin be lawale lam taraw ha ɗe on gi'ay ɗum malaikatan malaika en fil gari ha lowol goo ɗo ayna faddananulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam daga ɓe jottayre lowol goo woodi goɗɗo mo nanino haala geeroɗi temerre goo nden goɗɗo feere wari tawi ɓe bange suudu kaaba goɗɗo wiyata mi eewi yimɓe tato ɗo dilla ha nokkure ka jaare woɗamo mi yikkata ko ena ɗum mouhammadou be sobajo muɗum be goɗɗo mo ɓe jadata tataɓo ɗon moy mo annabijo dawriɗino be muɗum mo annabijo mo annabijo dawriɗino be muɗum hokkan mo ngeenaari o tokkina ɓe laabi ladde ha ɓe dilla go to ɗon man ɗo nde o waɗi o wonɓi law goɗɗo feere ka faami fakkat ɗum kamɓe o wi kayina kamɓe ɗum wayne ɓe wayne ɓiɓɓe wayne on geeroɗi maɓɓe majjinoɓe ɗo ɗaɓɓita na non noon na o wi to tema noon may ɗume o yiɗi way ha o mbara ɓe o heɓa geeloɗi feere maako ɗon goo se o woytini ɓe tan nde woytin ɓe wooti saare maako ni o yide maccuɗe noy korɗo maako fo a puccu maako be labɓe tokkira ɓaawo saare tokkiri ɓaawo saare kanko bo o wurtiri ɗo cutka o waɗi tan jotta ka o dogginde o faandi ɓe kosɗe puccu maako muti nder jarandi ha yetti koppi ha oɗo nana jangde nulaaɗo allah ɓe dilli ha ɓe daayi o heɓi o irti puccugo o wurti o doggi fayta o waɗi jokkugoɓe nde puccu muti jotta ka sende wiɓɓere maako jooɗi dow jarandi se o wooki ɗon go o ɗaɓɓiti kadi jotta kam sulhu to nulaaɗo allah wi o sulhoti be nulaaɗo allah o metata haɓugo ɓe mum o metata wallugo mo haɓata ɓe mum ha wakkere nde bo ɓe heɓi hoolare kala ɓe potti pat o wiyan ɓe ngala heɗɗo kam nulaaɗo allah wi mo silma o wi gay o silmata ha sulhugo nden nulaaɗo allah wi o wi nulaaɗo allah windanamo ɗerewol windanimo ngol oɗo jogigol o seeday ɓe maagol seyande fatu makka go o silmi kadi to suraga tum no malik nan o wiyete to ɗon man ɗo fu a yi denal allah goo ɗon man ɗo puccuɗo muti ɗo a tamɓi mere na allah waɗan puccu man muta allah waɗan mo malaika en munnagu banni allah seni ɗo wallitiri mo ɓe lawale lam taraw haade on gi'ay ɗum
kanjum tafsiro men mi Jalaluddin rahimahullah o wi o wallidi mo malaikatan malaika en fil gari hallowol go ɓeɗo taari ayni heferɓe fota jottugo ɗon wo mawatina qitalihi ɓe nokkuje hawre maako ba hakonu badar go Allah wallimo ton wa jaala kalimata alladina kafaru sufla Allah ceniɗo waɗi kalimawol heferɓe kangol woni lesgol kalimawol heferɓe woni ngole ay dawatu sirki ƴewnandu ha sirku ƴewnandu ha hawtinago Allah ceniɗo ɓetana muɗum ƴewnandu ndu laati ndu ndes ndu kayru kam ndu wala mana ko ɗume to laatake ɓe torrake kadi nde laatake noon Allah ceniɗo ɓe hikima maako wa jaala kalimata alladina kafaru sufla ay dawata sirki asufla almagluba kayum woni jaalaɗo kadi wa kalimatullahi kalimawol Allah ay kalimatu shahada ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah laatake kalimawol man kangol woni ɓaŋigol hiyal uliya kangol woni ɓaŋigol alzahira ɓangugol wallahu azizun Allah jaaɗiɗo fi mulki har laamu maako mo jalatake hakimun jam hikimajo bo fi sudiyar kuugal maako kala hunde nde Allah ceniɗo waɗi fuu jam hakkilo ɓe na jam hakkilo fuu to taskitawa non non ɓuri hannugo bande de no waɗi ɗo ɗum ndutay non man yo Allah ceniɗo ni on de o waɗi hikima maako har ɗon go o hisni nulaɗo maako dillan hijira muɗum ɗo tokkitini lawol hijira muɗum Allah ceniɗo wi infiru khifafan wa sigalan jokkakana en ɗonno ha haala kono noy wiyete kono tabugno infiru ngurte khifafan on koyɓe wa sigalan on tedduɓe ne saɗan on tiɗɓe wa gayru ni saɗin on tana tiɗɓe wa qila wiyama akuya won cembiɗɓe wa du'afa on tampuɓe aw malla bo agniya won jaynitiɓe wa fugara on talaka en yaake no on goni fuu wurte jaabe yewnandu Allah tokkenuɗaɗo Allah jeehe o wi wa hiya mansuhatun aya man ka nasiraka bi aya be laysa ala du'afai to nde laysa ala du'afai kana tampuɓe ka wala ɗon kadi to nden Allah seniɗo umri ɓe wurtugo banni man ذكر المفسر في معنى هذا ثلاثة أقوال تفسير جلالدين رحمه الله وولوي هذا ويكم بدتتي وندون وهي من جملة أقوال كثيرة أما ها جملة كم بدكتودي ودكم بدتتي ويكم بددود من ذكرها المفسرون تفسيروا من بولويكم بدمن فقيل وياما الخفيف الذي لا ضيعة له قلت الخفيف كويدو كم ويبار ولا نام awala ɓikkon pamaron awala bulde bo nayejo awala dottijo nayejo an kana awala ɓinda ko kaye to binda o ka woni koyɗo to ngol feere wi banni to nden wasagilu alladi lahu daya tedduɗo bo kanko won mo mari yebare ɓikkon pamaron ɗon bulde bo nayejo ɗon dottijo nayejo ɗon a wurti a dilli ko no a accana ɓe ɓe yekadi ɓe noon fu on gurta wa qila wiyama alhafifu ashabu koyɗo ɗo kam ɗum derkejo tema ko saare ma o waɗay ɗume sugulla mana wala sugulla wasagiru tedduɗo bo a sayku dottijo nayejo kayum kam wawanno huugo kuuɗe goɗɗe feere ma sakko yakonuɗo na woodi saɗir mana wa qila gayru dalik wiyama ko luuti bolwa ɗum ɗo o wi ko ɓurɗi ɗuuɗɗi modi ɓe bolwi her ɗon fal maksudu tamimul ahwal ko woni nufaye ha aya kam ɗum huɓɓingo yakeji fuu ay infiru ala ayi halin kuntum alay ngurteni do kala ko iri yaake moy on goni do man fu nde nini annabijo umri on ɗum umrore Allah ngurte wajal mubagin o wi kiita man kaɗo hori dey ka jotta to nini sarɗi wari kam kiita man kaɗo hori noy o wi kaɗo lutti a jotta ɗo o wiji zata ayyanal jihadu to nini jihadu seefake noy jihadu seefirta bi arfa jala du konnejo to wari juhake yimɓe hippi yimɓe non jotta ka yaake no on goni fu se on gurta yaago jihadi se laato ɓe dunga e baaba ɓe dada amma to laamiɗo julɓe windi goɗɗo ha yaago jihadi fo baaba ɓe dada dunga e fu dole mako se o yaha non bo fayitta to heferɓe konnen wari juhake yimɓe hippi yimɓe jonta bo baaba ɓe dada ko dunga e fu dole mako se o yaha to yahay o taɓɓi konne en go wara mbaramo ɓe baaba ɓe ɗaɗa ɓan fu yo kanjum kadi o wiɗo oɗo man ɗo ɗum ɗo hori to nini konne en juhake yimɓe wa amma fi haali kawni fardu kifaya amma ha laatago
jihadi go ɗum farilla keketoɗiral falaysa hukmul umumi bagiya nden kam kiita huɓuki man ɗo laataki ɗo hori nden ka kiita man itti kadi o wi accina bal mansur o wi kiita man nasiraka ma bi aya be aya wama kana almuminuna liyanfiru kaffa allah seni ɗo wi laatanaki muminen ɓe gurto ɓe fufu ɓe fuuni ɓe gurta ɓe dilla jihadi ɓe accano kuje maɓɓe kaye ɗo kata ɓe gaɗa ɗo non aya gorka feere allah wi laysa ala duafai wala ala almarda ha yahira gare muɗum yo nden kam ɓe wi nden bo aya man nasirama be aya ka kadi allah seniɗo nde umri ɓe wurtugo man ɗo allah seniɗo wi wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum wa jahidu tiɗɗinire konire bi amwalikum be jawde mon wa anfusikum e nafsuji moɗon fi sabilillah heedi ɗatal allah ɓurna fuu to ayaje wari allah seniɗo umran ha jihadi ɗo a tawa jawle ɗo on fuɗɗata wa jahidu bi amwalikum konire be jawle mon wa anfusikum e nafsuji mon fi sabilillah ɗatal allah to jotta kam noy goɗɗo man o hokkan jawdi o wurtan be hoore maako fu o yaha jihadi o woni ɓurduɗo mo bana muɗum wooda annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ñalɗe 10 arandeje ha lewru lay haaji wala nde kuugal bootngal ɓuri yiiɗeego her allah koyna ha ñalɗe man nden sahaba en maako mbiyata mo wala ko jihadi aɗatal allah fuu na o wi wala jihadi aɗatal allah fuu soyna goɗɗo mo wurti be jawdi mum be hoore mum nden wala ko lori kanko o saydinama jawdi heferɓe hooyi se o on ɓurata mo huwi kuugal bootngal ha ñalɗe 10 arandeje wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum honire be jawle mon e nafsuji mon fi sabilillah ɗatal allah dey na ɗatal mon onon ngam dalila kalima o la ilaha illallahu ɓanka ha yimɓe fuu mbiyangol dalikum hayrun lakum bolwa ɗum ɗo woni ko ɓuranta on in kuntum ta'lamun to ni on laati on ɗon andi annahu hayrun lakum hanji woni ko ɓurani on fala tasagalu nden kam tata tedde kadi nde on umrama wurtuki kam gurte jotta ka tata jooɗe kadi ha toy en ɗonno haala ko Tabuk dey hitande 9 perol annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nden wa nazala aya garan ka jippi fil munafiqina ha nafiki en alladina takhallafu ɓen luutuɓe allah janiɗo wi law kana aradan qariban wa safaran qasidan latabawu law kana wonɗo laatake noon ma da'awtahum ilayhi an annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam to ni laatake no ko a ƴewniri ɓe her majum aradan ɗum urulla mata an min adduniya kuuje ɗe iggo e duniyaru gariban ɓaɗi ɗum dayayi sahlul ma haji hoya ho kijum bana jonta ɗo a wara wiya yimɓe o seere gawdata ɗo nde fufumare nde warti kanŋeeri aɗa jogi kanŋeeri man gondi a wara a hollani mi tammi to hakkila iriyam ɗo kamɓe dofɗal ɗum haala wonde ɓata yettugo to nini laatake ko a ƴownirtaɓe ɗo ɗum urla ɗum kuuje duniyaru nden gariban ɓadi ɗum dayayi mi waɗinima misalu wi o sere gawdere kana dayayi nden saalul ma haji hoya ho ukijum bo to a yetti a o sere gawdere ni a tawa kanngeri a ɓofta tan wa safaran gasidan nden jahangal caka cakawal dayayi sam to lattaba ukadaɓe tokketeno yaake man wasaɗan cakawal lattaba ukadaɓe tokketeno ɗalaballin ganima gam ɗaɓɓititki ndaalagu o laatake gam hunde duniyaru a ƴewnirinoɓe kam ɓe jawɗanan ɗum law law walakin bawdat alayhimu suqa amma se kaka tifde daayi ɗo maɓɓe ummugo madina ha yaha Tabuk ɗum nokkure on daayinde nde baɗaki walakin se ka bawdat alayhimu suqa tifde daayi ɗo maɓɓe almasafatu tifde fatakhallafu sabbu man waɗi ɓe luuti kadi ɓe jahayi amma hawtade ɓe noon an annabijo faamu kadi to alori wa sayahlifuna billahi sese ɓe hunmama ɓe inde allah ijara jatum ilayhin to on lortake her maɓɓe ɓe kunniran inde allah ɓe mbiya law istata'ana wondo min mbawino ɗume alhuruja wurtaki to ni min mbawanno wurtuki min ɗonno mari komin mbaƴƴa min ɗonno mari jooɓaari min wawi wurtuki la harajna makum da min gurtidanno be moɗon ɓe pewan dey ɓe ɗo mari fuu ɓe gurtay ko waɗi ɓe pewan ɗo allah wi yuhlikuna anfusahum ɓe ɗo kalkira nafsuji maɓɓe bil halifil kadibi be hunayre fewore
ɓe andi fakat ɓe mbawi amma hawtade ɓe noon fu ɓe wi way to ɓe mbawanno kana ɓe jahan noon yo ɗon man ɗo nde laatake noon wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah wi wallahu ya'lamu, Allah ɗo andi innahum hamɓe ɓe lakadibuna wallahi ɓe pewoɓe fi gawlimer konngol maɓɓe dhalika bolwa ɗum ɗo. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam nulaaɗo Allah mo salatu Allah e jammuɗum tabitani o laati ajina li jama'atin fi takhallufi, o duganino jama'are wonde feere ha luutago yahata kono man bistihadin minhu, be istihadu mako tan wahyu warayi wimo o dugana ɓen man. Nden fa najala itaban lahu, se aya jippi jotta ka felanmo wa guddimal afu ha felore may bo yaafu e on artita on tadminan li galbihi ngam de'itinki ɓernde maako. Allah seni ɗo jippini aya felimo ha dungangoɓe e ɗo man ɓe jooɗo daga bo Allah seni ɗo lenayi malaikajo wari jotta kam duktini. O wi wal hasilu gasɗuman annahu tulifa lurama hal yajuzu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam al istihadu, kadi dagan do annabijo istihadu fi gayri al ahkami taklifiya ha ko luuti kiitaji defñitaɗi kanji gonni ɗiye a sadira puɗɗanɗi min allahi taala daga to Allah ɓagiɗo ko malla dagata to wal sahihu sahilum ka al awwalu arande on ɓe mbi dagan annabojo wan ɗo o wadda bananiman ɗo kiita to nini na ɗum haala man defñitaka kam, walakinahu fi istihadihi da'iman musib. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam amma se kaka istihadu mako no waɗi fu o gafuɗo wa ataba Allahu lahu, Allah felimo innama huwa ala fi'li amrin mubahin lahu, do huugo hunde bo nde daganimo on Allah felimo, na o huwi hunde haram dey, fa huwa min babi hasanatil abrari sayyiatul muqarrabin. Woodi babol ngol ɓe mbiyata ɗum laati kuuɗe boɗɗe ha yimɓe laatiɓe laaɓɓe, kanje ɗo ɗum kalluɗe ha ɓaddinaɓe ha Allah. Wato dagino ha goɗɗo feere kam kanko o huwa iri majum, amma bana nulaaɗo Allah ka waɗata iri man, la ala wisirin fiili, na dow gacce na dow junuba on nulaaɗo Allah huwi ɗum, tata goɗɗo wi'a ha o huwi man ɗo o lundani Allah seniɗo. Kanjum o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o dugani yimɓe feere ha jooɗaki maɓɓe so ɓe yahay konu man ɗo, to nden nde o dugani ɓe ha ɓe jooɗo man ɗo bo torrana ɓesdi dow maɓɓe fahinta, hawtade ɓe noon deppitaki maɓɓe ɓe jooɗi ɓe jahaygo ɓeddani ɓe halakuye fahinta. yasdaduna biha halakan li annahum halikuna bil kufri, ɓe ɗon no halkiri ɓe keferaku daga aran. Nda umrore nulaaɗo Allah wari umri ɓe gurta jihadi, ɓe ngari ɓe pewi kanujum bo fahinta, ndeno ɓe ɗumtini jotta ka ɓe jooɗoto ɓe jahata o dugani ɓe kadi bo ɗum ɓeddana ɓe yangada dow keferaku maɓɓe goo. Wa yaziduna halakan bil yaminil kadhiba, nden ɓe ɓesdira halaku e ɓe hunayre fewore fahin, lima fil hadisi ngam ko woni ha hadis al yaminul fajiratu tada'u diyara balaqa, alyaminul fajira hunayre fewre tada'u diyara nde accanci e balaqi warta ɗum bille. To nini goɗɗo ɗo hunayre fewre hacci e maɓɓe man to yimɓeji ɗo huna se warta nguroje tan, iri majum ɗuɗɗum waɗi ha kiita ha men ɗo ni en ɗo nana ɗum wayne kaja nde huni ni kaja ɓe fuu maɓɓe ɓe natti. Ta goɗɗo jaɓa hunago dow fewre ko o laati o gonɗuɗo ma to o hunan do annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi se to a andi to a huni man derɗa jaɓante ka, to a andi to a huni fo jaɓata ka ko a hunanta kadi sakko ma to laatake ɗum fewre. Yo kamɓe ko Allah seniɗo yecci en fa sayalifuna billahi, ɓe tammi hunorago Allah, hunowoɗo se hunira inde Allah, ta hunira be inde hunde ko nde yeere sona be inde Allah. To nini goɗɗo huniri be inde ko luuti inde Allah, yaake nden o waddi bononda Makka sey yo ɗaɓɓita yaafuya ɗon. To huniri be inde Allah bo ɗon bo ɗo senda woodi geɓe tati. Yeɓre woore ka o haɓɓi hunayre man o huni, wallahi o waɗata hunde ka jaare se o waɗi hunde man keforgal nangi mo, malla bo o huni wallahi o waɗan hunde ka jaare hande o waɗayi hunde man, to ɗo bo keforgal nangi mo. O hefiran be gootel kuuje nayi ɗum jahiri aya Qur'an. Arande kam o rimɗina, hande ka ko hoorema a mari ɗum sakko a rimɗinana. To waɗaki jonta senoy
o ñamna jurumɓe sappo malla bo o holtina jurumɓe sappo ñamnugo e ɗo moye fof hokka ɗum muddu yimɓe feere mbi to o waɗan ñamdu bo o waɗana ɓe ñamdu be takay muɗum de ko ɓe ñamata se fajira be kikiɗena ko malla fajira tan heeyi to haala ɗon ton to ɓornacce o holtinanɓe bo to laatake ɗum dotti en moye fu sarowol halas heeyi ko sirlayel pamarel nder ton wooda amma to rewɓe moye fu se haddare be suddare wona moye fu de ko heƴata ɗum ha julde to kuje tati ɗo fu heɓaki o heɓayi rimɗingo o heɓayi holtingo sappo o heɓayi ñamnugo yimɓe sappo jonta o suumo ñalɗe tati on jottaka hunare mako nde o huni wallahi o waɗan hunde ka janden o waɗay ɗo ha ɗum hefanamo ayɓe man malla bo ɗum o huni wallahi o waɗan ka janden o waɗay wallahi o waɗata o waɗi to o hefanamo banni hunayre wonde bo ɗon kayre ka ɗo wiye langul yamin ɗum hunayre langul yamini kam kanjum ka noyi laatake ɗum bollirgal tan o haɓɓayi hunayre man nder ɓernde maako wayne a warinayi wallahi mi wari wayne a hootina wallahi mi hooti ni ɗo kam ɗum kanjum ka Allah nangirtamo be man wala ko ɗume yo se goɗɗo anda hunayre muɗum kadi yimɓe man kunata on na ko ɓe ɗo kuna ɓe ɗo hefa en nanata on nasalullah salamata wal afiya heferɓe tan mi hunango on to nini on lortake her maɓɓe ɓe mbiya on to ni min mbawino wurtugo kam la harajna ma'akum da min gurtidanno be mon Allah wi ɓe pewan yulikuna anfusahum ɓe ɗo kalka nafsuji maɓɓe bil hali fil kajibi ɓe hunayre fewore wallahu ya'lamu innahum lakadibun Allah ɗo andi bo kamɓe ɗo ɓe pewoɓe to kadi ha dede aya ka warata yeeso ton on Allah seniɗo wi afallahu an kalima azinta lahum ha pellel annabijo sallallahu alayhi wa sallam dunganino woɓɓe feere kamɓe man ɗo ɓe ngari ɓe kunani annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe woodi geldi waɗi ni ka ja haɗata ɓe yaago nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam warti konu Tabuk yimɓe 90 e gelɗe wari ɓe wari ɓe kunani annabijo nanda ko suklino ɓe kanjum haɗi ɓe yaago konu ɓe pewan de ɓe wi annabijo ɗaɓɓitina ɓe yaafuye Allah annabijo torani ɓe yaafuye acci cuuɗi ɗum maɓɓe bo accidi ɓe Allah ɗomu ɓe dilli kamɓe kaɓe ɗo seseta jonta kada ɓe gaɗi ƴoyre ase ɓe anda ɓe kalki kamɓe nden woɓɓe ngari tato ɓe garɗayi goto ɓe gardi mo wari fu to annabijo jami ɗum wiya kayum ka yahay tan wala geldal ko iri goɗa annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo wi noon fof wiya to an ka a gowdi ƴumma sey to Allah hiitima a yimo gowdi go kayum jonta kam an umma sey to Allah hiitima annabijo hombi ɓe balle 50 yimɓe bolwantaɓe ɓe a bo dilliɗo seseyta kayum kaɗa waɗa ɗo ko mari haaje muɗum nder wuro a se ɓeyaman on halti nden nde Allah jippini aya wari yaafi Allah seniɗo fuɗɗiri annabijo ɓe tokkuɓe mo ha wakkati saɗe nde Allah yaafake ɓe nden wari wa ala salasati alladina fullifu e dow tato ɓen luutnaɓe ɗo ɓe luutnama ɓe garay ɓe kuni ɓe kalki ba ɓe halki on to ɓen man fu Allah seniɗo jaɓi tuubu dow maɓɓe yaafake ɓe deydey no ɗumani ɗo to en fuɗɗi ha aya afallahu an kadi ma zinta lahum ɗo jokki ɓe haala yeeso mi tammi se en daro ha ɗo inchallah ɓe deyde ko Allah seniɗo muuyi Allah seniɗo famnu en ko en jangi Allah seniɗo waɗu en andita ɗum bolle jawmirawo men Allah seniɗo waɗu en kutiniroɓe ɓe majum to nini woodi komi woofi Allah seniɗo yaafa to woodi komi hefti bo Allah seniɗo hawru en bardari ha majum Allah seniɗo yaafuma e ɓeji meɗen bandiraɓe men betana bandiraɓe men laatiɓe julɓe fuu Allah seniɗo hinnuɓe naaduɓe aljanna ɓe mo ere mum Allah seniɗo foondu en be lewru